أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرا بمسبة تدوبة يبوبة فوت بيدس on calminama on jurama on beltinama on ñagama du'a o on noddama du'a o e moƴƴere. yo Allah jaɓanen korka men, yo Allah yaafo en ko tati ɗen bi jahi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. hande kadi en gari addude yewtere men wattore sappo e nder Fouta Pilis, jokke golle inchallahu taala. kadi en gari kadi hande haalde kadi e wasiyaji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, e wasiyaji makko e windere nde e ummatu muhammad sallllahu alayhi wa sallam, no mbaɗata ganduɗa ha mbawa toppitade baraji korkaji men taw bonani. kono noonne kadi allahu subhanahu wa taala haali e deftere makko teddunde ba'da a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim wala tubtilu a'malakum. onon yimɓe golloɓe moƴƴereji hoto bonne ganduɗa golleji mum moƴƴe ɗe golluɗon. kono noon wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam man lam yada' qawla az-zur wala amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. e ko ganduɗa nelaɗo ɓe sallllahu alayhi wa sallam wi kala on mo woppani ganduɗa haalde fenade e gollude ɗum, ya faam an boɗoɗum mo Allah ala haaju ene goppata ñamdu maɗa e yerdu maɗa. kadi ya faam kadi hono ɗiɗo gueɗo gueɗe ɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ya woppude ko ɗeɗo kadi bonnata golle maɗa moƴƴe ɗe, saabu en gadrima haalde aya alqur'ana wala tubtilu a'malakum. ko wadde ɗum ɗo kadi ya faam ina bonna baraji e golle moƴƴe ɗe gonnuɗa rento. faya ayyuha al-abdu hafiz ala thawabi siyamika على المحافظة التامة ومن هذه المحافظة على ثواب صيامك ما يلي. إهما أن مكتود الله كورو يا رين براجي كور كماذا توكر كوندين كتمك إن جيا نقول دين نقول براجي كور كماذا كنجورن حالكو. احفظ لسانك وفكر في الكلمة قبل أن تتكلم بها، فإن كانت الكلمة صادقة ومفيدة فتكلم بها. إهما أن جيادو الله رين دمغل مادا ميجو دا كدي نقول كونغول نقول جوردا حالدي. so tawi konngol ngol jooɗɗa haalde ngol ko moƴƴungol, ko gonɗungol, ko naftowol haal. wa in kanat min alkadibi walkalami almuharrami fala tatakallama biha. so tawi noon a miijima andi konngol ngol ko fenande koko harmi, hoto haal konngol ngol. لأنها تكتب عليك من الذنوب ولأنها أيضا تؤثر في ثواب صيامك، فقد تذهب بثواب صومك. وتأمل هذا الحديث. وسبب لدوم كان حالا قرمك ولا نقول كونغول فناندي إن ويندي ماذا بكات kadi ina waɗa batte, ina waɗa efe e baraji korka maɗa. faam kay ni ina nawa baraji korka maɗa. wadde miccu hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam to wiɗo man lam yada qawla zur wala amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Bukhari.
wadde micco e hadis min nelaɗo sallllahu alih wa sallam wi o kala on mbo accani haalde fenade e gollude ɗum ya faam an Allah sohlani eko gacceta ko ñamdi maɗa e yardu maɗa ganduɗa Allah ala hen haaju tawa damaɗa addumi e fende aɗa waɗa ɗum aɗa golla ɗum ya faam Allah ala haaju eko gaccuɗa ko kadi ibtaid min almajalisi wal amakini allati takhsha ala nafsika an tatakallama fiha bikalamin muharram كمجالس المجاملات لبعض المسؤولين فتجامله بكلمة محرمة ويكتب عليك هذا الإثم وتضيع ثواب صومك من أجل فلان أو فلانة أن يذكر وقت ya rento e nokkuji ɗi ganduɗa garan palasuji mawɗi ɗi ganduɗa joɗeteɗi e nokkuji ara hula hen hoore ara hulana hoorema e haalde hen ko ganduɗa ko harmi wayno joddade woni yimɓe on joddade yimɓe mawɓe joguiɓe alduɓe walla lamɓe joɗɗa ara fenan ɗumen ara haala ko jiiɗi pour ha belto jodda lam wona wiide wuro ngo kay ango feewi machallah yimɓe en ñaama jara hay goto heydani taw miskineɓe nana leeli ɗum donki dañi ko ñaami a fini a dañi ɗon bakkat walla mawɗo wuro wona wiide machallah wuro ngo kay guila ngalɗa jaam waɗi taw e bawde Allah ñande fof ko wujjama walla joɗɗa aɗa wiya a wuro ngo kay machallah ko ni taw joomum an ɓuuri on ɓuuri yenanede oɗon neɗɗo mo kalta o ko bonɗo walla ara haalda e debbo ara welna ɗum pour ko ɗaminaji e mum ara fenana ɗum fof an neɗɗo o ndentoɗa ɗeɗon gueɗe saabu ina nawa baraji korka ina ara winane hen bakkat ya paam ya accu ɗum saabu ko ganduɗa ko hunde harmude inchallah yo Allah dandu en ɗin boniji ɗin musibbaji rentu kadi la taktub illa kalaman saliman min alkadib wa min alithmi ya rentu kadi an bindowo ina yeeɓe walla ina liire ina jange ya rentu e windude ko ganduɗa kala kara winda ya windu ko ganduɗa ko taw ina hisi ina selli bangal fenade taw fenade ala hen bakkate ala hen so tawi a miccinima tawi tan ko fenade walla iwde bakkate accu ولذلك وكذلك تنبه للخطابات التي تكتبها والقرارات التي تكتبها وكل ما تكتبه كنون كد ياريتو kala e ko ganduɗa ara winna gila e khutbaji mum a gila e ganduɗa woni journal uji mum walla onon lamɓe ɓe walla ministére walla ganduɗa kala bindowo joguiɗo jayniyankore téléji journal uji en bindowo en kala winda ko mindata ko so tawi ko ganduɗa koko harmi moƴƴani ceerno hoto windu ɗum saabu ɗum windete e maɗa ko bakkar kadi ka caktuɗo bonande kala caktuɗo kadi majjere ka caktuɗo fenade kala kadi liirɗo ɗum walla jangi ɗum yi hen ya fam baraji ina ɓeydo ina ɓuura mawnidu maɗa ɗo ina ɓeydo wadde ya rento ɗum ndentoɗa gacca fatub ila llah waqsir ana hadihi shar fi ramadan ya tumtuɗa e Allah goppa a ɗiɗo ɗeɗo gueɗe duttuɗa توبنا الله سبحانه وتعالى يدور له الكورك لحديث أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا كانت أول ليلة من رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب ونادى مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله أتقاء من النار وذلك في كل ليلة سبو حديث إنبي نرى صلى الله عليه وسلم وحالوي وي ستبي وني جمع قديد إلورو كوركا وي شيطان يجي تونجي جنيجي بني دي تونجي دمول جنگول فوف ودي هاين دمال غوتال وديتاكي دمول الجناجي فوف وديته غندا هاين دمال غوتال وديتاكي إن نود إن جامو إن نود إن يا باغي الخير ندو إن نود إن يا باغي الخير إيه ما عند أبوه مجري أر
hema an ɗaɓɓowo baɗowo bonande ruttu. kadi Allah ina ganduɗa ina rimɗina yimɓe e jeygol e kala jamma yo Allah ukki jeede ɓe rimɗiteɓe jeygol mbaɗen golle moƴƴe mbeɗe kawren en o gansani an kadi neɗɗo fastah min Allah walaw fi hadihi shahr ramadan hirsu Allah hasina wonino e nduɗo lewru korkam kessa hen Allah mbaɗa hen moƴƴere beele ara jeeya yaafeteɓe rimɗiteɓe jeygol tawde a anda matima korka tawde walla tawatama ɗo matima lewru korka ma taw ara wuuri walla wuurani wadde gollu hen moƴƴere ganduɗa kadi jafnoɗa hen tuuba duttoɗa to Allahu subhanahu wa ta'ala. ko noon Allahu subhanahu wa ta'ala o udditidemo aljannaji fof o uddani e godal sababu yurmin makko e jaaɗo makko o uddidemo jeyli fof o udditani hay godal sababu yurmin makko e jaaɗo o tongi sheyɗineji o tongi jinneji buni fof fonde jaaɗo makko an neɗɗo o wadde hoto won sheyɗani hoore ma hoto demo aljun hoto sheyɗani tongi jinneji boni tonge jeygol udde kadi doga kadi gabbaɗa ƴewore jeygol ceew ɗum ɗo fo Allah waɗani ko jiyaɗo mum o beele ha ɗaɓɓa pour neɗɗo o ɓuura hen reɗode jiyaɗo o ɓuura hen reɗode ɗaɓɓa beele ma dañ aljanna yo Allah okku en ganduɗa yo ɗaɓɓirɗen aljanna o yo Allah okku en jeede e remɗinaɓe e jeygol bi jahi rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam. kadi an neɗɗo o ndenta ihdar min assahbi yani assurah neɗɗo ya rento dugdede ko siyahe wullude walla hisabil batil dugde ene wullude en e gueɗe ganduɗa ko meere ganduɗa gueɗe ɗe moƴƴani walla ko harmi annabi sallallahu alaihi wasallam wini so tawi neɗɗo o yiɗi dugde ma walla ƴettimama walla haalde maɗa yawi inni imru'un sa'imun wi noon wi ka koɗo min de komi neɗɗo jaɗala koɗo komin de komi koɗo min de komi koɗo hatta tuhafida ala thawabi sawmik beele ha ndena baraji korka maɗa لقوله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث يومئذ ولا يصخب فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. هكذا حديث علي صلى الله عليه وسلم وينون tawi woni korka ganna nyalama korka goto e mon hoto ganduɗa hoto wonde joom suudu mum ganduɗa hoto dugde hay so tawi neɗɗo dugdema walla ƴettimama kala ko wawi wiide walla ina malluma ya wi an ka korɗo min de komi korɗo min de komi korɗo wadde an neɗɗo o rento ƴeewa kadi fof no mbaɗa wadde ha kisna baraji korka maɗa ndentoɗa kadi dentugol ndena baraji korka maɗa on ma pertu ɗum e tawno lewru ndu kala he mbaɗɗa hen ko moƴƴere ka jomanteɗo kala ko mbaɗɗa e moƴƴere ka jomanteɗo wadde waɗ moƴƴere beele cowanɗe ha keewa ko noon yo Allah jaɓane korkaji ko haalete ko yo Allah okku en nande e jabde e naftorade yo Allah waɗ min ganduɗa min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladina hadahum llah wa ulaika hum ulul albab. اللهم اجعلنا من اتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل الله صيامنا وصيامكم. بويتا إن شاء الله تعالى كدي ما ونكب يبزر من غندا قال الجوم إن شاء الله تعالى جكي قول ودي أبوني دي بارتازي دي كلا كلا كنا سوخلي ونامنو إن شاء الله تعالى يا الله ولو إنو تيمني دين كوركا إدو جام بجاه رسول صلى الله عليه وسلم كلا كتاتا كفيا وين كت أمين دو كلا هين كتيمي كتيم الله سبحانه وتعالى إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.